yeɓoɓe médiaji rendo RFI fulfulde daɗi duniyaru en tawtorama ɗo e ngal ɗo dingiral MetLife Stadium kuccidiral e janiyankoɓe omo ganduɗa ko Pape Thiaw eltowo kippo mo ardi kadi e Mori Diaw mo ganduɗa ko goto e renoɓe gaali ɓe e ngal ɗo kuccidiral noon ko gam fewde e kawral ngal ganduɗa no fada janggo hakkude leydi Sénégal e leydi Norvège kawral padegal no fewi ete ko ngal Sénégal sohli saabu noon wasde hebde polgu na mbiyen koko foola e kawral mo gadanal hakkude muɗum e leydi France e ɗon gondi emo gowɗon yiide e médiaji meɗen rendo jeeto men sport Arouna Déme Harouna mi salminima. Mi salmitimama ceerno Oumar. Arouna en jii en nani koɓe kaali namde kewɗe garti e holko fadi holko hani fawde janggo gam hebde polgu e dow Norvège yimɓe garti e caɗele ɗeɓe cikki mbaɗi ha joni e peeje ɗi o ɓami kawral hakkude Sénégal e France no jiirɗa jaabuji ɗi o jaabi ɗi kanko Pape Thiaw e sukumbo ardi o Mori Diaw beelaɗo sikki peeje keɓama gam hebde kawral ngal jiiɗani e baɗgal hakkude mabɓe France. eyyi eɗen mbawi nanngude tan o wi tan mo waɗa wiite wadde rassuré o omo deccina Sénégal nat hakkillaji men deccina aduna foof hakkillaji mumen woyi wonde ko haalano to yiya woni hakkude makko e fédération walla ministére banggue jubdi makko o ɗum ham ligitama heedi banggue hakkude makko e Norvège noon o jaɓani wottoyade hen no jogori darde o jogori darade o namdama wonde ma ɗum ko cuuɗi makko ko cokki makko ɗi o feññinta o feññinta saabu so feññini ɓe o fettita ɓe gandato fayi aɗani noon si neɗɗo mo ganduɗa aɗa jogori habdemo faamita paara e kabirɗe joguiɗa so rena he hawta ɗum o haali haadi banggue fettonoɓe makko ɓe kam mbawi farayse e gadagol ngol darima darde moƴƴo kono e caggal ɗum goppi ummini koyengal seeɗa no wawi wirirede ɗon o haali hande wonde maɓe daro darde wonde hayso hojomaji temedere namda maɓe daro darde nde ganduɗa henne wonde ko hebnoɓe farayse o heɓtaɓe ngol kono Harouna a jarama ɗum noon tedduɓe ko ɗum tigui o tongi ko ɗum woni ko Pape Thiaw haali ko ɗum kadi ni hay Mori Diaw haali ɓe gandi o wi ko mbaɗon Erling Haaland nden e nder Norvège kippo kono noon ko goto juudata e hewɓe eno Mori Diaw wiiri ɗum noon wadde ko ɗum tan mbawɗen hen tongude. Harouna a jarama. On jarama enen calmina kala hettiɓe ewa tedduɓe jokke rewdade komin mbaɗat ko on jarama.